weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to toro law bosa ngenara damgal lowre gidimaka gorgola barakhana sere kunda ba fata ko waktu yoni ha to deji kame kolominato Sénégal jagorɗo Oumar Gueye waɗi jilmum hanki gam yurnitade golle tede toon to Kermassar gam haɓade yolayru so tawi a ndungo ari to leydi Mauritanie koninkoɓe ɓe leydi Émirats Arabes e gardugola mawɗo mabɓe jettima toon to bowlal doyngal tun si ñalawma hanki o gam jillu balɗe tati ko fate banggue heblo hakkude koninkoɓe to leydi Mali C5 Sahel jaɓɓima ñalawma hanki o ujunewal mbiye ñalawma hanki o yettima ken wona ujunere e temedde ɗiɗo koninke to kerol hakkude leydi Mali e nokku biyeteɗo Gourouma to leydi Guinée Conakry caggal nde Alpha Condé yaltini kongoyum nokku biyeteɗo Rivia gam jofade Sénégal yinno ko yiide Guinée ene huɓɓa kono kadi ba wuuri goto lundiyankoɓe leydi Guinée a jabtima ɗin konguɗi to Côte d'Ivoire sumgoji ko fate banggue jogorɗo ardade sur sarɗi yino leydi ndi ko ñalawma hande o landaji naya to Benin Patrice Tala hanke yesso étudiaji to dulal jaaɓi hattirde ngal a leydi Benin gam oɗo sa fuɗɗanade campagne mum to Nigéria Mohamed Buhari subaka hande on e tawe ton to Royaume-Uni ɗogo ƴewtoyade a cellala ɓandu muɗum kabruji men ɗum ngala pular manawena toon to Tanzanie Mozambique kame fedde gotago windere ha to États-Unis kame canal Suez mo leydi Égypte ha fayno toon to Italie Birmanie musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ceerno Djiby Sy gandol lasarari laaɓaɗo ƴewgal bittuɗon leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi ceerno Djiby Sy safriyenke ngana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ene safra hen banggue kene wona 13 rafi won hen leɗɗe kadi ene safra ha 19 rafi ceerno Djiby Sy ene jogui usula omo jogui pegge ndenka e kisal omo jogui siroji wonande ɗe yimɓe kutorto beele kadi mbawa hebde hen cellal mumen ceerno Djiby Sy ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude kono ne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabbuji teskiniɗi sa jokkodire ceerno Djiby Sy ma heeɓen ko ɓuuri ladde ceerno Djiby Sy ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti lisihar kala ɗo gonɗa sa jokkodire makko mawo ƴewane ha wayno comme onon gurduno gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa sa yiiɗi hebde ceerno Djiby Sy taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie legal bitegal annetet mbatta ko 00 222 47 22 80 84 00 222 47 22 80 84 so tawi hat leydi Mali ñawlo mango ma taw toon biteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno Djiby Sy omo jogui toon pharmacie makko ko on hetti hen tonggode on noon mbatta ko 00 223 90 22 94 71 siftinde on ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu cafrowo hay so tawi joomum ari ene ardi juuɗe ɓoole hotata juuɗe ɓoole so wona on janowo hoore walla ni mbiyana mo seeɗineji mbahliti hoore muma ɗum noon mbadden dando faade ceerno Djiby Sy belayo mi dañi bela yimɓe belayo mi jaɓtay bela ayo belayo mi dañi bela docteur Djiby Sy safriyanke mettiyanke mojjomiraɗo Rocky Sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djiby Sy tawete to leydi Mauritanie nokku biyeteɗo Tumbela waɗɗani guuriki ɓoyata mawo yaha toon to Makama docteur Djiby Sy ene jogui beelema habrude ndangal almuɓe mum kala oɗo saha mo gonɗen
ngam lewru kolka tedduno fayando o usti piriji ɗi kala docteur Djibiso safriyenke ngana compité ñabbuji cuuɗi e nder ɓalli ko wayno kiis fibrom hernie nem diabète estomac tension neɗɗo donkono ɓesnude kono ne kadi gustoraɗo gorago gonduɗo e ella musowo neɗɗo ɓuutowo joguiɗo rewam koɓe mbiyata e kala saaha heewi addude ɗum ko wiyete dogan site ɗeɗo gueɗe kala kanko docteur Djibiso omo safra docteur Djibiso hollitino sammita on timmiɗo huuɗo bonko ko ha wahliti hoore muɗum so tawi yaari omo yawrani ɗum kono ngam lewru kolka teddudu oɗo saaha mo gonɗen o usti piriji ɗi ha moni kala wawa safrade no hannirta ni kala jiɗɗi hen ko laaɓi noon mbatta ko 00 221 77 244 92 81 on numéro noon ne waɗi whatsapp walla mbaɗa 00 223 70 85 72 47 ko numéro leydi Mali ene waɗi whatsapp walla mbaɗa 77 924 16 81 nottotoma ko Yaya Ɓanto Dakar arrêté ɗon ne kadi cogguji ɗi gustama walla mbaɗa 00 221 77 972 56 17 nottotoma ko makka ɓan to Wourossogui toon ne kadi cogguji ɗi gustama ha toon to kiidira kala musidɓe tedduɓe mbatten dando faade docteur Djibiso ene wiya on Ramadan Mubarak kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mo bare capantati mboy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goo yonti kabruji men ɗemgala pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal Weltare TV ko musidɗo men Saydou Abouba wonande jiɗɗo yebde kabruji men kam yoga e gueɗe jahoje nder Weltare ɓiɓɓe fulɓe sa yeehi to YouTube a tappi Weltare ɓiɓɓe fulɓe TV ma heɓ kala ko jiɗɗa e kabruji ha e jewte Weltare ɓiɓɓe fulɓe kala kabruji men ɗemgal pular no wowi wadde jagoɗɗo kalfinaɗo leydi jagoɗɗo kalfinaɗo ceelal ɓalimo leydi Sénégal e kala subaka so huccide ɓesguji leydi kala andinaɓe oɗo henna ñaw coronavirus ɗo yarata e nder leydi ndi ujunere e capanɗe jeeɗiɗo e tato woni ƴewdaɓe tawani jogui oɗo henna mboros ko capanɗe joyo e ɗiɗo gam teskede ustugol limore wonande ɓen taweteɓe ne jogui oɗo henna ñaw coronavirus hen jeenayo ko memodirnoɓe walla minen sappo e jeenayo ko memodirnoɓe wondunoɓe oɗon ñaw capanɗe tato e tato ɓen koraɓaɓe anda ka raɓɓe ɗumena kene wona temedere e capanɗe jeetato e jeetato neɗɗo keeɓi cellal mumena capanɗe tato neɗɗo oɗo saaha koma ballite fofando yimɓe joyo mbasi hen pittali mumena gam teskede oɗo saaha mo gonɗen vaccin en ngaji vaccine teɗi e nder windere nde kala ɗen gandi yontere yawtude hoorejo leydi hollitino ɓoyata ma vaccin keso biteɗo Johnson Johnson ne gasa so tawi tan fuɗɗi golle mum ma yetto e nder leydi Sénégal caggal siftinde on Sénégal adino hebde kene fota wonde temedde ɗiɗi ujunere dose taw kadi ganduɗa ko fate banggue vaccin sino ko wona ɗum ko ɓe keɓino temedde tati e nogas e nayyi ujunere dose taw ko AstraZeneca taw ganduɗa ko vaccin oɗo saaha mo gonɗen gonɗo e ñiŋede kala saaha kono mo windere nde kala hutorto ko wona ɗum ko Johnson Johnson so tawi yalti no hoorejo leydi wino ma yetto kene fota wonde million ngaji tati dose beele kadi haɓade oɗo henna ñaw ɓurɗo tampinde e nder windere nde ha ganduɗa hande kala ɗo yaaha koma wonta caɗele mawɗe no feewi to Sénégal keddoɗa joni ma en garte ko fate banggue e moɓodirde e kala saaha moɓodirteɗo guilay haalulaji dawrugol ha hande ɗo saaha mo gonɗen eɗen gandi won haala gotka wontuka ha natte haqqillaji ko fate banggue heblo sukaɓe gam haɓade jonde wasam gollago eɗen gandi hande joli e Sénégal ko wadde ko wiyete créé emploi kala ɗo tolniɗa e nder teleji hay situji kala ɗum woni ko haalete jeeyi sababu moɓodirala banno ngala taw ko bonno mbokka yakar walla ni mbiyen yaadiɓe
APR moɓodiri tonto Matam caggal Matam tonto Kolda moɓodiral mangal no fewi caggal Kolda ñande goo lewru fanduro hen ndu ma moɓodiral mangal wattonto Podor walla ni tonto Bokke Jalluɓe ngam moɓodirde yaadiɓe horejo leydi ndi ngam oɗo saha yurnitade golle mawɗo leydi ndi kam e wadde créer emploi de jeune beele sukkaɓe mbawa dañde golle no hannirtani hen to Kermassar toon kadi yillima toon ñalawma hanki o jagorɗo Oumar Gueye woni jagorɗo mo leydi Sénégal tambiɗo ko fate banggue collectivité territorial e nder leydi ndi kala ngam yurnitade ko fate banggue kotki kino siforini caggal teskede so tawi tan yeehi ha ndungu ɓattima finoɓe yoga e leeɗe taweteɗe Dakar kewi tigui ko jerminade ha tenti taweteɓe toon to Kermassar caggal teskede beeli kam e nokkuji tuɗoji diƴƴi ha e nder galleji kala jeeyi sababu laamu ngu hollitino ma sukku yoga e nokkuji balduɗi ndiyam sakani nokkuji tuɗoji ndiyam jeeyi sababu kanko on jagorɗo hanki o yillima toon ngam yurnitade golle ɗe ɗo jarata o holliti ɗo tan e mayiɗe lewru me ene gasa ma gueɗe ɗe kala ndi law kono yahani goto o yaadi e gouverneur mo Dakar kono ne kadi ne wonde préfet mo Thiaroye kamɓe préfet mo Pikine ne wondi e sarɗiyanke biyeteɗo Awa Niang kamɓe kala jaton délégation timmuɗo no fewi ngam yurnitade oɗo saaha mo gonen golle gonɗe toon ɗe ko fate banggue koni yankagal général Birame Diop kam wonno général gadiɗo ko fate banggue Semiga taw koto banggue koni koɓe weeyo hanki acciti golle mum ngam foftere subaka hande o naati golle général armé taw ganduɗa ko cheikh woni Cheikh Wade kam tigi hande fuɗɗi golle mum taw ganduɗa ko général ko fati e banggue koninkoɓe to banggue weeyo e tawtorede ñalawma hanki o jagorɗo koniyankagal woni maître Sidiki Kaba ha joni koye Sénégal garteten so tawi en garti e oɗo hen woni biyeteɗo Guy Marius Sagna taw kadi ganduɗa ko baɗɗo kene fotta wonde laabi capanɗe tati e kaso gila tan ummini haɓade fodde neɗɗo haɓade yoga e gueɗe ɗe yiyata taw fewnitaki ɗum dañi dumbeɗe kene wona laabi capanɗe tati e wiide jayde leydi Sénégal ko wona ɗum ko caggal nde wonno koɗo Sen TV dañi tigui animatrice goto namdiɗomo toon so tawi kanko mo waɗa déplacement o yarate ko auto makko walla ala ko koyngal walla ko holɗum hen o holliti kanko ɗo mo yaaha kala ko taxi o jogui o yettaki taw dañde auto jeeyi sababu nogas e jeeɗiɗiɗo hen lewru e nder balɗe tati tan o rendinanama taw ko ɓen yaadi mom kene fotta wonde million ngaji sappo koppreje franc CFA mbele o daña daaba mo ene humta haaju makko so tawi en garte ñawoje toon to Louga suudu ñawore ndi Louga ñaawi wonande ceernajo daara goto joɓinoɗo fittandu almude mum ɗum wonno ko rawane biyeteɗo Abdoulaye Latif Cissé o taƴanama hanki duuɓi 5 e kaso taw jeyɗum ko nde o fiino almudel makko ha fittanu mum heddi hen taw ko biyeteɗo Habiboullahi Camara yarano ko duuɓi 14 kanko ceernajo noon o taƴanama duuɓi 5 e kaso ne wonde million ngaji sappo koppreje franc CFA taw ko amande maayo ngo Sénégal maji kaaɗe wukkiti ɓalli yimɓe ɗiɗo ɗum noon ko ñalawma hanki o caggal tan balɗe seeɗa yoolinoɓe toon to Thiaroye sur Mer nde jiita woni hen ɓalli mumen ɓeɗone iwdi men ko toon to Mbour ɓalli mabɓe jiita e nokku ɓireɗe Jifrena oɗo saaha ɓalli mabɓe dokkitama ɓesguji mabɓe to Tambacounda o wiyete ko Boubacar Ka kam hanki taƴana duuɓi nogas e kaso yeeso suudu ñawol ndu Tamba jeyno sababu ko nde o bettuno cuddiɗo makko ene wonda e sehil mum gorko taw koye tarodde ɗen metti noon keɗimo hocci jaasi o dañi tigui wadde oɗon gorko jaasiji biyetenoɗo Ndongo Diop ha yalti aduna kanko on debbo noon hayso tawi woni o bettirama oɗon sirho hollitino ko viol kono kam gorko caggal kiram nangui ɗum haronki deeje ko ɗon tigui waɗi jasiji e makko hanki taƴanama duuɓi nogas namdal men noon e hettiyankoɓe jayde Weltare TV mbete gorko so tawi betti joom suudu mum bettidi ɗum e gorko goɗɗo mbete on gorko poɗɗa ko habde mum walla ala poɗɗa ko wondude haqqille maɗa ha ndecca namdoɗa holko jeeyi on sababu walla hoccat bagage ma tan mbaɗano sosoɓe kewadi ni cuuto tan jalta leydi ha laaɓa mbasa heddade e nder ndiɗon leydi walla so tawi woni neɗɗo betti joom suudu mum bettidine gorko goɗɗo walla so tawi a yoɓima fittando ɗon gorko hol ñawore fonde yande e maɗa so en jeewi to leydi Sénégal
paɗen koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo celal ɓalli mo leydi Mauritanie no woyi wadde kala kikiɗe so hoccidde e ɓesguji leydi Mauritanie naɓe kala wandinaɓe oɗo hen boros ɗo yarata e nder leydi ndi ujunere nogas e jeegomo neɗɗo woni ƴewdaɓe kikiɗe hanki o tawani jogui mboroso taw ƴewnugol ngol koni hen yaari temedde jeeɗiɗo e jeeɗiɗo ɓen mbaɗa ko teste jawɗo no feewi eɗen gandan teste jawɗo ene gasa ene yiya walla yiyata so tawi noon ko temedde ɗiɗo e capanɗe jeetato e jeenayo ɓen mbaɗa ko laboratoire socca ha laaɓa ƴeew so jomumen ne jogui oɗon ñaw walla ala tawa ne jogui oɗon ñaw mo coronavirus kono gas e jeeyo neɗɗo capanɗe tato keeɓi cellal mumen neɗɗo goto hanki wasi toon a fittande muɗum jagorɗo mo cellal ɓalli hande sakti e hello muɗum wonde ɓe jaltini kuule kese wonande ɓen ƴeewoɓe licence ma ko fate banggue udditgol pharmacie ji e nder leydi Mauritanie kala ɗum noon kamɓene ɓe jaltini kuule mabɓe so tawi a dañi licence ma ñande dañƴande koñe hen tigui limata ɗon lebbi jeegoma so tawi a darnani pharmacie maɗa on licence koko tettete ha laaɓa ko wona ɗum ko kadi so tawi a yiiɗi egginde licence maɗa walla yiiɗi egginde pharmacie maɗa aɗa itta e leegal ngal ɗo hen aɗa nawa ɗum leegal ngala koma duttoɗa ha to direction mawɗo to ñagoɗade ɗe gara ɗe jiiya nokkuɗo paaɗa ɗo ɓe dokkuma yamirore kono so tawi a waɗi ɗen gueɗe gam hoolade licence ma tan aɗa eggina no comme eggino biting mum ni so tawi tan woni ɓe tini ɗum licence ma koko tettete ɗum noon koye nder leydi Mauritanie kala to leydi Mauritanie ke jokkodiral koni yankagala hakkunde leydi Mauritanie kam e leydi Émirats Arabes Unis ɗum noon ko lieutenant général Mahama Mohamed Tahani woni chef de état majeur kam tigui hanki ardi e setimum timmude taw ko koni ko mum jaɓɓama toon to bowalajoyi ngal ton si taw jaɓɓimo toon ko nandoma ko lieutenant kañumne général Mohamed Demba ko jaɓɓimo toon jaɓɓugal ngal noon ko payidingal no fewi taw ko jokkodiral hakkunde koñinkoɓe leydi Mauritanie kam e koñinkoɓe Émirats balɗe tati heblo kam e golle ha hakkude mabɓe ɓuura ngarɗude no fewi l'armée Mauritanie ɓe kolliti ɓe nangui ñalawma hanki o kene fota wonde capanɗe jeegomo jaafoɗon kene fota wonde capanɗe jeegomo migrant woni ɗanniyankoɓe ɗan le suuɗaɗe ndewani lawol ɗum ɓe nanga koye nokku biteɗo Gouwayra noon ene tawe e nder leydi Mauritanie taw koye nder maaje kaɗɗe leydi Mauritanie woɗɗa ina wadibo aɓe goni e batoyel tokosel ɓe jinno yaade koto île mo Canari faade Espagne hawre ɓe naggama oɗon saaha ɓe tawe toon to Nouadhibou kame juuɗe gendarme aɓe leskoji ene jokki waɗede mabɓe kono noon nationalité ji mabɓe gandaka taw saabu haalaka toon to Nouadhibou keddorɗen to Nouadhibou accident musɗo waɗi toon ñalawma hanki o sukaɓe rewɓe tato cugolon nde wonta toon hakkude duuɓi joyi duuɓi jeeɗiɗi ɓen tigui mbasen pittali mumen taw ɗum waɗi koye leegal satellite ngal Nouadhibou caggal nde suka gorko goto dognanno camion nde yinno tournude ko ɗon tigui o yani e konɗon cugolon hen ɗiɗon ko ɗon e ɗon mbasi pittali mumen gotel ngel wasi fitta ɗum ko toon to hôpital ɗum noon ko caggal tan balɗe ɗiɗi nde accident goɗɗo wanno toon to Nouadhibou a ganda sukaɓe worɓe ɗiɗi wonnoɓe auto mumen eɗen dogna auto dognu sattude no fewi e leegal biyetegal Ittihadiya ko toon tigui ɓe mbaɗi oɗon accident ɓen ɗiɗo ha mbasi hen pittali mumen to leydi Mauritanie keddoɗa joni ma en kaale étudiant ji Mauritanie naɓe finoɓe e caggal leydi Mauritanie taw kadi ganduɗa ko sabbiɓe wuurɓe e boursiji mumen oɗo saaha kamɓe kala ɓe bindi ɓattekuji mabɓe taweteɓe toon to Égypte ha toon to Algérie ha toon to Tunisie kamɓe Maroc Sénégal kala ɓe kolliti oɗo saaha boursi mabɓe gam tardugol arde aɓe guuri caɗele mawɗe no fewi letere mabɓe ɗon fayi koye jagorɗo kalfinaɗo jangde tawde mo leydi Mauritanie to Mauritanie kedoje men gatte sittina moɓodiral yoga e gure tawete toon to Kerma Sena ɗum noon ko toon to Diago ko toon tigui ɓe mbaɗi moɓodiral mabɓe ñalawma hanki gam hollidde mette mabɓe golɗo hen bolol no wayi bonde ɓe kollitino wonande nde biseji ɗi taƴete toon to sursarɗo yeeƴi wonande jagorɗo kalfinaɗo ya gara taƴananoma wonde lawol mabɓe ene fewne kono haɗo ɗo gonnen ala taw ko gasi so goto e mabɓe rafama toon walla ƴetti auto ene daña caɗele mawɗe no fewi yaltude toon caggal teskede laabi ɗi gona moƴƴi no fewi
sifande golle hakkunde etera kame jagordo kalfinade yangara eter waɗi engage ngam hollirde ma fuɗɗo golle muɗuma ton to lawol roso siftinoɗo saha mo goni eter ko gollor gala pewno wala boli e nder leydi ndi kala oɗo saha gongal e fuɗɗade golle mum e nder leydi ndi kala ɗen golle noon ko hakkunde rosa fenema ton to alege kame butel mita ngam teskede boli ɗi gona boli moƴƴi no fewi e nder ɗiɗon nokkuji kala sen wi to leydi Mauritanie paɗen ko ton to leydi Mali général Amadou Aya Sanogo taw ka tigi folluno wonande gonnoɗo hoorejo leydi Mali woni Amadou Toumani Touré ɓurnoɗo andirede ATT jaltuɗo aduna e nder hitande yewtuɗo ene nde ɗum noon kanko Amadou Aya Sanogo gila tan o yalti kaso o waɗi moɓodiral makko manggal no fewi tan to Ségou nde tawno ko Ségonajo kene wona 250 kilométre hakkunde mum e Bamako ko toon e Bowal ngal fukkoyngel gotal ko ɗon tigui o waɗi moɓodiral makko e yeeso Ségonaɓe ko ɗon o eri konngudi makko ngam hollirde ko waɗanno waɗi gasi Amadou Aya Sanogo ne ñaagui yafuya dendagal maninaɓe kala ha tenti ko tuuma e wargo wonande Berrusena nogas e ko fawi gardanoɓe ton to galle lamorgo to sangade o folli lefol laamu wonande gonnoɗo hoorejo leydi Mali woni Amadou Toumani Touré oɗo saha kankone kala bawnoɗo widemo hunde o yaafima ɗum kono discours makko hollirama hen konngudi ñaɗɗi no fewi tene kadi ene ɗeɗi abbitade ko fate banggue dawrugol no fewi ton to hay jaɓɓima hanki sifande Alger hitande ujunaji ɗe 15 jonde wattude capanɗe 4 jonde ɗum noon ko ñalawma goto ɗum noon ko caggal e lewru février e nder ndeɗo hen hitande jonde wannen toon to Kidala jonde wattunode 51 jonde wattude 42 nden jonde waɗi ko toon nden jonde waɗi ko toon to Haya jonde ñalawma goto oɗo saha ngam yuritade sifande Alger jaam duumire nde artata leydi ndi ko wona ɗum ko catal de dera ɓe kolliti yiddeɓe oɗo saha mo gonen ko joguiɓe armiji taweteɓe pelle e nder leydi ndi kalne mbawata accude armiji men ɓe mbawa sifodirde cifande jaam duumire e nder leydi Mali kala G5 Sahela sembeji Tchad wonande Idrissa Déby itno huninoma sanga G5 Sahel nde jooɗi e février ton to leydi Tchad huninoma ma ittu kene wona ujunere e temedde ɗiɗi koñinke ma nel ɗum ton to keeri tati woni keerol hakkunde leydi Mali Niger Burkina Faso ɗo kombaji gulɗi ɗi ɓuuri wonde to e wiide Umaru Nammata oɗo saha holliti yettima toon wonande ɓeena koñinkoɓe Umaru Nammata noon ko général G5 Sahel yettima koñinkoɓe oɗo saha ɓe puɗɗima mosde ngam oɗo saha heɓanade huccodirde e sembeji samata noon ko sembeji Touareg taw ko yadiɓe iyat gali taweteɗo toon e nder leydi ndi to Mali keddoɗen ha joni ma en kaale cour pénal international woni CPI procureur Fatou Bensouda subaka hande on tawi ton to Bamako ene wondi kadi e debbo daraniɗo fedde wonande ɓen toñaɓe lebtaɓe waraɓe ɓe galleji men duppa taw koye ganduɗa hitande ujunaje 11 tumande jihaji yankoɓe gari toon ha keli toon musuleji jonɗi no fewi ko fate banggue gueɗe moftirɗe ganmi fina tawa leydi Mali yoga jumaji ma hirnoɗi hanki ɓooɗe walla ni waɗa leɗɗe fewna ha fewi taw ganduɗa nder to ko gannimo ganduɗa UNESCO ene jogui hen par moftugol paydingol no fewi kamɓe UNESCO ene wonde pelle Europe e pelle windere kala waɓe juuɗe posteji kala ɓe gaddita hande coppere jonɗi no fewi kene fota wonde million gaddi toon koppareje jonni no fewi ngam wallidde wonande ɓen jayyaɓe hen e fewnidde yoga e gueɗe bonɗe toon e nder leydi ndi ɗum noon ko ñalawma hande kene fotta wonde million kene fotta wonde go piccal 7 milliard koppareje franc CFA ɗum woni hande ko naati toon to leydi Mali hakkude mabɓe e laamu leydi Mali ɗum noon ko caggal nde irli hitande ujunaje 17 woni biyeteɗo Ahmed Al Fakki Al Mahdi goto e jihadi yankoɓe irliɗo wonde ko kamɓe keli ɗeɗon gueɗe toon to Tombouctou taƴanaɗo duuɓi 9 e kaso ene yoɓa kene fotta wonde ɗiɗi piccala kene fotta won ɗiɗi piccala 7 million koppareje euro ɗum woni ko fawa sen wi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry Alpha Condé haalande makko ñalawma heccangue nde o haalno toon to Rivia
tonto Syria caggalde o haali toon konnguli makko holliti wonande laamu leydi Sénégal walla ni Sénégal e hoore mum yinno ko yiide guine ene huɓɓa e sumgoji jawtuɗi kono ndaare nokkuji maɓɓe ne mbayi ko wona ɗum ko bawuri kañumne ko dawriyanke mawɗo no feewi yoga e dawriyankoɓe jonnani ɗin konguɗi no feewi kono laamu leydi Sénégal ne ɗurni ɗin konguɗi nde tawno ɗin konguɗi wonani konguɗi laamu leydi Sénégal fiɓini artude hen nde tawno ko provocation totale woni ɗon bawuri ɗon kañumne ñiŋi no feewi wonande konguɗi Alpha Condé ɗi yaltini faade e leydi Sénégal to Côte d'Ivoire Abdourahmani Cissé toɗɗama ñalawma hanki o poste koolaɗo kuuɓal galle lamorgo Sara Alassane Dramani Ouattara caggal o lomti ko biyeteɗo Patrick Achi kam Patrick Achi woni toɗɗaɗo hoorejo jagorɗo leydi ndi jogo toɗɗade jagorɗe mum ɗo tan e balɗe ɗiɗi paaɗe so jomiraɗo hodiri sumgoji hoorejo suudu sarɗiyeji ndu leydi Côte d'Ivoire ko hande woni sumgoji ɗi candidat ɗi koɗi nayo ene heena wonande biyeteɗo Amadou Soumahoro woni gonɗo oɗo saaha mo gonɗen gardiɗo suudu sarɗeji ndi kono kadi mo manda mum gasi ha laɓine hen EDS kame RHDP ene wondi kadi e PDCI ɓeɗo kala jeeya koye landaji ƴamoji e oɗon fannu hol jogorɗo ardade suudu sarɗeji ndi leydi Côte d'Ivoire Benin Patrice Tala gonɗo e ƴamtude dawal ɗimmala e nder leydi Benin hanki waɗi mitin mo mawɗo no feewi e yeeso étudiaji taw ganduɗa ɗin étudiaji ko étudiaji privé kame public kala janggoɓe tidol jaabi ha tirde ɗum noon campagne fuɗɗima toon ɗo ha jeenayya lewru avril ñande 1 lewru avril ko nden tigui woni sumgoji mo ganduɗa elmini taw ganduɗa ko yaadiɓe dawrugol mum kala woni yeeso mum tan ko landaji ɗiɗi ɓurɗi mantinade to Nigéria holliti jagorɗo kalfinade cellal ɓalli yeddi wiyede faux vaccin ne tawe e nder leydi ndi wo holliti vaccin nattirta e nder leydi ndi ko nokku goto gam teskede wiyede wonande faux vaccin giwɗo to Sine naati e nder leydi ndi taw natiri koye suuɗayre ene vaccine ɓiɓɓe leydi ndi taw ɗum ko trafic aji gaddata ɗum eɗen gandi leydi Nigéria ko leydi ɓurdi forde ko fati e banggue yoga e trafic aji waklidde contrefaçon kono wo holliti vaccin yamira yo natire nder leydi ndi ko demal gotal demal ngal noon ko bowal laaɗi diwoje caggal nde ɓe darni goomu yurni tongu ɗeɗen gueɗe godani tene gueɗe ɓe puttini guite aɓe pawi hen jiiɗe mabɓe to Nigéria keɗɗen ha joni ma en kal ko fati e banggue sabbodde woni tan bonnidde ɗum woni jeeyi sababu Boko Haram taƴi ɓoggi kuura taw ko dokkanoji kuɓɓam toon to Maiduguri teska Maiduguri ko wuuro manggo no feewi kono kadi ɓuuri hewton ko julɓe gam teskede gon wuuro ɗeɗo balɗe kala woni koye niɓɓere ngol woni laabi ɗiɗi ko Boko Haram ne taƴa ɓoggi wonande ngoɗon wuuro wotoɓe keɓde kuura ko wona ɗum ko communiqué koñinkoɓe leydi Nigéria ɓe kolliti ɓe jooɓima kene fotta wonde 49 koñinke taw ko jeeyaɓe 50 minutes taw ko jeeyaɓe Boko Haram toon to Chibok ha faynma toon to noggubiret Iskira ɗum noon ɓe paabima ken wona 11 ɓen biftanoɓe taw bifti ɗum ko yaadiɓe Boko Haram Mohamed Buhari hoorejo leydi ndi subaka hande o ƴetti laana mum ndi o fayi toon to Royaume-Uni gam jonte ɗiɗi yurnitoyade cellal ɓandu mum e wiide kalfinaɗo konngol galle lamorgo woni biyeteɗo Emi Adesina wo holliti omo selli omo nayi jaam ko yurnitade cellal ɓandu makko to Tanzanie police mo Tanzanie hen yaltini kayitola holliti kene fota wonde 49 neɗɗo mbasi pittali mumen taw koye ɓittodiral e nder leydi ndi ɗum noon koye mayde gonnoɗo hoorejo leydi mabɓe woni John Mokfuli jaltuɗo aduna guila tan 17 nduɗo hen lewru wira aljuma jawtuɗo to wuuro mum Natal wiyetego Sato ɗum noon ɓe kolliri e nder ɓittodire wonande on ɗo goski mum watte beele yimɓe kala mbawa arde larde goski ki eɗen nden ɓittodire kene wona 49 neɗɗo mbasi hen pittali mumen to Mozambique fedde état islamique l'organisation état islamique ɓe kolliti ko kamɓe tigui mbaɗi haaɓe tetti ngoɗo wuuro wiyetego Palma tawetego e nder leydi Mozambique taw kadi oɗo saaha finoɓe toon ɓe kala koko goni sinistre tawete koye ladde ngala to koɗi
ngala kotki ko wana dum ko Portugal do tan e balde seeda ma ittu konin ko be muma ma neldi ton to Mozambique ngam wallide Mozambique bele kadi wawa heptude godon wuro ngo ganduda wongo e juude jihadi yankobe tawetebe ton to Mozambique Guterres woni secrétaire général ko de kubal fedde ngotago windere holliti erima wonande boniji windere ha tente tambibe fo monétaire nde mbawata hoyfinande wonande Afrique nabe ha tente leydele ɓurde wasde ko fati yoga e nyamale mumena Amirala Ousmane wo holliti wonande subaka hande o e ballala yoga e balle be mbawi tigi odo sa ittude don odo hen Nazaire mo ganduda juutendi mum ma wonte meddina metre jollunodo kene foto wonde ton wuji jondi no fewi teddudo nannodo e bakke ha ganduda bolokini canal mo en rokkiranno yoga e Naveruji taw ko commerce subaka han ton to Naveira wal min ton to canal mo Suez subaka hande on canal o dañi tigi on continue wala mbiyen tan on Nazaire wo dañi faabere wala mbiyen wo dañi tan lortede bakke subaka hande wo jokki golle makko deke hande kala tan Nazaire gardo koko bennata e wiide Amiral Ousmane kalfinaɗo wala men gardiɗo taw ko canal mo Suez taweteɗo tonto Égypte Italie holliti subaka hande o jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi muɗuma kala tan jiyaɗo e leyɗele Europe mo ene ara e nder leydi Italie hay saɗa jogui teste maɗa koma mbaɗeɗa balɗe 5 quarantaine gam ƴewede so tawi a jogaki ñaw coronavirus teskaɗo hande e nder leydi ndi kono ne kadi Espagne yoga e leyɗele kono ɗum ko France ne jogui miije joɗade gam yurnitade hande o mbete école aji guddete mbete confinement total jogani artude e nder leydi France to Birmanie gila tan go lewru février ha yetti oɗo saaha mo gonen temedde joyi neɗɗo mbasi pittal e nder leydi ndi ɗum noon ko caggal nde kuddata wanno toon ha di fitinaji mawɗi no fewi ha oɗo saaha ne jokki ha ganduɗa windere nde kala holliti hen mette muɗum to États-Unis d'Amérique Donald Trump waɗi kadi ha hoore mum haale subaka hande wala min gila hanki ngam waɗi ɗum site goto internet mo wiyata 45 officier mbele kadi o wawa sakti toon bilama ko duuɓi 4 e gardidi leydi États-Unis d'Amérique mbele kadi o wasa majjodirde kanko Donald Trump e yaadiɓe makko e kala saaha tonto liɓi leydi France ñalawma hanki o ɓe gudditi ambassadeur mabɓe caggal duuɓi 6 nde ɓe guddi ambassadeur mabɓe toon to leydi Libi woni Tripoli musidɓe tedduɓe ɗum ɗo en wonno kabruji garden kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiran en